yettaama, mi weltiima, mi weltiima sanne. Pulaaku! Pulaaku, pulaaku, pulaaku. Miɗo salmina pulaaku. Miɗo salmina fulɓe Burkina, fulɓe Mali, fulɓe Lagine, fulɓe Senegal, fulɓe Gambi, fulɓe Sudan, fulɓe Sierra Leone, fulɓe adunaaru. On yettaama, on yettaama, on jaaraama, on jaaraama. Allah accu laawol fulɓe. Onon fof mbeltanaama. Donc ko nii rek wara wonde. Biko Fils. Kelene Biko Fils. Miɗo barkina pulaaku, mi barkini pulaaku, on yettaama, on jaaraama, on jaɓɓaama, on yettaama, mi weltiima, mi weltiima sanne. Pulaaku! Pulaaku, pulaaku, pulaaku. Miɗo salmina pulaaku. Miɗo salmina fulɓe Burkina, fulɓe Mali, fulɓe Lagine, fulɓe Senegal, fulɓe Gambi, fulɓe Sudan, fulɓe Sierra Leone, fulɓe adunaaru. On yettaama, on yettaama, on jaaraama, on jaaraama. Allah accu laawol fulɓe. Denke, denke koy, on va danser ensemble, tout le monde. DJ le son. Allah accu laawol fulɓe. Ok, on va faire les choses ensemble. Vous allez applaudir deux fois comme ça. Pa, pa. Pa, pa. Min mi suusata hakke, min mi suusata fewre. Pa, pa. Ça peut aller? Pullo suusata fewre, pullo suusata hakke. Pullo suusata hakke, pullo suusata fewre. Pullo suusata hakke, pullo suusata fewre. Koro nani no giɗam, koro nani no. Tout le monde. Koro nani no giɗam, koro nani no. Kiri, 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 kiri. Denke, denke koy. Min ke jimi suudu baaba. On jaaraama. Kelle, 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 kelle. No nguuruɗaa match Sénégal, Burkina? Min piyi on de. Min piyi on normal. C'est l'Afrique qui a gagné. Voilà, minen min ñaagi Allah, parce que coupe o heddo tan Afrique de l'Ouest. Voilà, ɗum laatiki. Min njetti. E no nguuruɗaa match o, match o a yeeɓino ɗum, n'est-ce pas? A yeeɓi match o, temps mo yeeɓonoɗaa o, holko ressentɗaa hakkunde Burkina e Sénégal, parce que match o no heewno tension. Parce que d'abord Burkina Faso naati les compétitions, Burkina Faso équipe naati en tant que équipe tokka. Parce que Burkina Faso n'était pas favori. Voilà, donc, et puis, sa ƴeewi les équipes Burkina Faso, a ƴeewi les équipes Sénégal, équipe Sénégal, c'est des joueurs qui sont dans les premières ligues en Europe. Voilà, donc wona comparable, voilà, ko expérience o wona gooto. Voilà, donc, Sénégal a été meilleur. Voilà, c'est l'Afrique qui gagne. C'est l'Afrique qui gagne. Sénégal et Burkina, c'est des pays frères. Ko woni Sénégal ko, ɗum woni Burkina, ko woni Burkina ko, ɗum woni Sénégal. Mais mi naatat seeɗa tan e actualité. Hannde e nder actualité amin njii ko faati e Burkina, ɓe kaala toon coup d'état. E nder coup d'état o, hannde Union africaine wi ne waɗi sanction légère, kono aɓe njiɗi waɗde sanction mo ngannduɗaa kamɓe kam ɗum ɓe mbaɗi to Mali. Donc a waawaa wonde Burkinaajo, et puis kadi ngara haa ɗo ene taw mi namdaaki mo ɗum ɗon. Parce que voilà quoi, ko huunde mo ngannduɗaa ça arrive souvent e leyɗeele men ɗe, holko woni miijo ma heen? Bon, mimi, parce que mimi natta le politique, parce que politique o fewre no. Voilà, gonga wala le politique. Donc, mimi natta to gonga wala. Voilà, politicien ɓe CEDEAO, CEDEAO, ɗum kay hunuko tan no quoi. Voilà, hannde sa wala fay so mbuuɗu wala fof, a wawa waɗa traversé frontière, sa yoɓa 1000, ou bien joɓa 400. Donc, Minen ke ko min mbaawi, min ñaga, minen artiste ɓe, miɗen ngaɗa sensibilisé yimɓe ni, miɗen ngaɗa sensibilisé autorité amen, ɓe tinna ni, ɓe ƴeewa le peuple, parce que minen ni waɗi ɓe voté, minen ni waɗi ɓe yeeso. Voilà, ɗum ni min mbaawi min politique o général, mi yiɗa naatude heen sabi goonga wala toon quoi. Machallah. Voilà. Machallah. Inchallah. Ceerno Dikko, mi weltiima, mi weltiima no feewi, no feewi, no feewi. Hannde amine Full TV, ɗo to nokku biyeteeɗo Kolda, Dikko Fils artiste renommé, a haali naane icône amen, woni holi on, woni Baaba Maal, on woni daarogal leñol, on woni gardiiɗo leñol, on holli laawol ngol. Donc noon, so a jokkondire e Baaba Maal, mboɗo waawi wiyde a jokkondire e pulaagu Sénégal fof, ko weltaare tan, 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 tan. Et puis kadi, machallah, artiste nehiiɗo kadi mo ngannduɗaa baawɗo ko o waɗata ko, holko mbaynorirtoɗaa renndo ngo? Bon, renndugol ni e ɓe, parce que golle fof, so aɗa waɗa fof, e so a yiɗa golle o fof, a heɓata renndugol e golle ɗe. Voilà. Ko gaddanal e aduna o fof, sina jiɗɗata fof, so a yiɗi e ɓernde ma fof, Allah wallete quoi. Voilà, donc min mi waɗa encouragé tous les jeunes débutants. Voilà, so Allah jaɓi, Allah moƴƴinan, inchallah. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Ceerno Dikko. Mi weltiima. Ɗum fof ko Ndongo Daaraji saabi ɗum. Et puis mi siftoro on Ndongo Daaraji ko artiste hors pair mo ngannduɗaa hannde o renndini des grosses pointures. So mi wii des grosses pointures, haaɗaani Sénégal, haaɗaani tan Mauritanie, o renndini tous les grosses pointures haalpulareeɓe. Machallah, malheureusement noon no min njiɗirno ni, spectacle o yettaaki ɗoon, courant kuppi, taw public o stade no heewi, yimɓe weltiima haa heddi Ndongo tan. Mais ko wi kam ko wele berndam, parce que o wi kam hay so mi jouaani, taw invité jam fof joui, way comme no mi joui. Donc noon amin ñaagono ma Allah, Ndongo, ana anndi ko njiɗɗa ko. Festival o mo wuuri, inchallahu rabi, yo Allah waɗ ɗum kala ko njiɗɗen heen yetto. Machallah, et puis mboɗo anndi waɗa ɗum, parce que ka joom bernde laaɓnde, so bernde ma laaɓaani, a waawaa renndinde ko ndenndinɗa ɗo henna ko fof. Merci beaucoup. À la prochaine.